da Radio International Langaido daga Abuja lamar da listin Najeriya da taskaram ko da Radio International inda wanda benanta ko baroji duniyaro imananta rahotoji min iga diwal fere-fere da listin Najeriya ko da Radio International ɗan wadda mun taskaram iga jamdijetaji yau gujetaji bereta wakatu je Najeriya, Nijar, Kamaru, enanta Chadi. Bantowo wani Indiam Jamila Tibrilla Dikos jagin mon labangal taskaram jihande yalinta monon beddan sautu gumbar radio jimon. Toke ɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Gam non wo'ine jonde gam heɗitiggo taskaramji ɗimin taskani on hande. Mino ka wala ko impoti min bi'a on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Wandi benanta taskaram jawleru modiɓɓe waranana on darnde go'o daga ɗauko da Radio International hautade benanta modibbo Malam Tijjani na'ibijo julurde modibbo Laila Jalingo keɗe jam. ووحد اللهم صفوفهم وأجمع كلمتهم على الحق واكسر شوكة الظالمين واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك بك نستجير وبرحمتك نستغيث ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك ولا أكثر وأصلح شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين. اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وكل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله بيرئبابي جولبي بالسلمنا دومودون سلمنا ودين إسلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wato khutba ko en khutbi handeni khutba do jangina en do en dento wato wolde meden bolle meden bi adama ta wolwa do hunde ko anda ko dum ko a wolwata pat a wolwa do hunde nde ko a andi ngam jomirawo meden subhanahu wa ta'ala odo biya wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inda as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tato goddo wato wi'a wolwon ko anda ngam hanjum bi adama nanɗe maako giɗɗe maako darɗe maako ɗum fuu majum o ƴamtete dow majum ñande darngal. To ngam non goɗɗo waɗa ko wolwugo ko ya nasta nder bolle ɗe anda waɗa ko jenjugo pewe ko waɗa ko jenjugo haalaji ɗe kanayi ɗo jomirawo wato waggini en dow majum bo haltani waɗoɓe non kalta latti ka makka ngam non jeyaɓe Allah en dento ɗum en dayto ɗum ɗo gotel kenan. Ɗiɗaɓol bo wato khutba me ɗo wi'a en dow haala nden jomirawo meɗen mo sene wodani o hoosi alkawal o renan dina mako ka wato hanko jippini dina mako bo hanko woni denowo ka nden hanko woni denowo qur'anure mako ni nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam oɗo wi'a en wato wolwana en haala andal e ɓiɓɓe adama en ɗum dara ɗum janga ɗum faama ko ɗum jangi ngam andal hunde on wato nde jomirawo kala mo ayi jomo andal fo jomirawo ɗo hokka wato lattiɓe wato
adili en anduɓe bo ko hani jomirawo kala mo a yi wato ɗo jogi andal patto na ɗum goɗɗo mere ha Allah ngam non jomirawo wiyata en fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun to on anda kala ko on anda pat on ƴame wato anduɓe jomirawo nen fahin annabijo sallallahu alaihi haɗi en tatu en ƴamo yimɓe lattiɓe wato majjuɓe taɓe sakko ɓe ngara ɓe majjine en nden bo ko en ƴamo yimɓe wato ɓe jaborta ko ɓe gonga ɓe geccata ko Allah wi ko annabijo wi se ɓe ngara ko wolugo be wato ra'ayiji maɓɓe be bolle maɓɓe alhaali ko ɓe ɗo bo na hanjum woni gonga ɗum dayina en wato daga gonga to ngam non to en ƴama lattiɓe anduɓe bo andal ngal gonga bo jabortoɓe be ko Allah wi be ko annabijo wi ngam hanjum wato andal hanjum woni wato asasu hanjum witte wato dangrege diina meɗen kaɗo ɗon ngam non to en fijiri andal en dara en jangi en paami bo en ƴamay anduɓe ɓe paamni en ko hani to wato en majjay bo wato en majjina ngam non annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya jomirawo tammi ɓamtugo andal to amma no ɓamtirta andal wona nawa o ɗoppitengal tan nder wato ngabaji yimɓe ko nder ko'e maɓɓe a'a no ɓamtirta andal ɗo wato o waɗay ko wato maynugo jomiraɓe andal huuloɓe Allah jabortoɓe ɓe gonga yeccoɓe gonga ko Allah wi be ko annabijo wi ɗum waɗa ko mayigo ha ɗum ya ɗum warta dow leddi wala goɗɗo anduɗo andal ngal haqiqa jaborto ƴamol be gonga be ko Allah wi be ko annabijo wi se a taw yimɓe fotno ɗo nder wembere se ɗum joggito wato majjuɓe ɗum waɗa ko ƴamugoɓe do fatawaji hamɓe bo ɓe anda bo ɓe mbiyataɓe anda sai komi foɗa ko jaborago be wato ra'ayi muɗum sai ɓe gaɗa ko ɓe majjuɓe ɓe gaɗa bo ko majjingo jeyaɓe Allah ngam non jeyaɓe Allah en taskito en kabdo en jango bo en ƴama janguɓe ngam ɓe jabone en ƴamɗe meɗen dow gonga sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam bano Abdullah ibn Umar wala take o sahabojo annabi sallallahu alaihi wasallam dan nder bo ɓi sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu to o ƴamama dow hunde nde o anda so wiya mi anda shikenan to o ƴamama bo to o wi o anda so wi alhamdulillah o yetta Allah o wi hande Abdullah ibn Umar ƴamama dow hunde nde anda bo o wi o anda kay alhamdulillah so ɗum nana belɗum dow majum to nonnon enen fo hani en gaɗa en jaktoɓe to a ƴamama ko a andi dow gonga a jaabi to a ƴamama ko a anda a wiya anda Allah on anduɗo ngam komoye fu na ko ɗume andi wodi ko andi wodi bo ko anda to a ƴamama dow ko andi a jaabi to a ƴamama ko anda bo a wi'a anda ɗo hanjum woni deydey hanjum woni wol ko hani ngam non en dente wakkugo fatawa mallum en renta hokkugo fatawa be ko anda ɓe taskito ko ɗo en waloto ɓe paama ko ɓe mbiyata hanjum woni dow sawaba hanjum woni dow gonga nde ɓe gecca yimɓe ko latti hanu nga hamɓe ɗo ɓe wakili en annabijo dow leddi to ɓe ngari ɓe ngaɗi ko fewugo yimɓe ɓe ngaɗi ko yeccugo yimɓe hunde la ko latti gonga na ko latti dende to ɓe ñaami alkawal kalifaku ha fayin annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a wato fewre goɗɗo fewanamo kanko fewre nden wato nde feerere be fewango wato goɗɗo feere non tan fewre nde goɗɗo fewani annabijo mawnugo maare ha Allah wato mawnugo maare feere be fewre nde goɗɗo fewanta goɗɗo bandum non tan an joweta to kala mo fewanima fu ɗo andi tita fewre fewana annabijo tita haala wi annabijo wi alhaali annabijo wi ay hanko titine to annabijo wi o taska o tefa wato cipporde mako nder yite a se wato hunde nde na ɗum hunde famamde hunde lattinde mawde jeyaɓe Allah en dento ɗum jomirawo meɗen ɗo wiya qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghy min ghayri alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun ayi to en daari wato jomirawo hurfidiri haala wato shirka be haala wiigo wato ko latti na non dow fewre ngam non wato wala geddu ko zunuba lattiɗo mawɗo ko wato ko latti ko yetti shirka to amma haɗo sai jomirawo wari hawti haala shirka be wi'ango jomirawo ko wi'ay asi a hoosa haala ko Allah wi'ay ko annabijo wi'ay a wi'a nda Allah wi kaza annabijo wi kaza alhaali ɓe wi'ay ɗum to hunde mawde hanjum waɗi jomirawo hawtini haɗo be shirka bo en andi mawnugo muɗum ha Allah ngam non en dento be fijirga be haalaji bo jawabuji fikhu koko laadiri fatawa ɗum ƴami on ko nde diina meɗen to en andi en jaabu to en anda bo en be en anda sikkene en de'ita ha fahin jomirawo
umri en ha fahin dina men islama dina ka kaɗo ƴewna en wato faago e taskitago fi nder fiijiji meɗen pat en taskitoɓe nde en numa nde ko haani ngama hanjum dina islama ɗum waɗatake ɓe jahilare dole sey ɓe andal ɗum ɗo waggina en bo tokkago wato haalaji yimɓe non tan haalaji ɗi lattoji ɗi kalkata en ngam non en tokka yimɓe lattiɓe jomiraɓe hakkilo timmudugo anduɓe bo andal lamgal bo handitoɓe jeyaɓe dow lawol lattingol wato lawol kanda habana jomirawo wiyata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula to ɗo holla en wiigo en dayito wiigo kala ko en anda pat en dayito ɗum tato en bolwo ɗum nde bo en dayito dow wolwugo nder ko larani fiijiji sharia sakko en wadda haala dow dagnugo hunde nde latti wato nde karamde ko en harmina hunde lattinde wato daguinde ɗo pat to goɗɗo wala andal wala no andirta ɗum hunde nde daguinde hunde nde ko nde karamde dole seɓe andal ɗum famata ngam non to en jangi en paami en mbi'a bo ko en jangi non annabijo men sallallahu alaihi wasallam wiya ko moye hokki fatawa ko fassiri wato koyɗol dow hunde nde o anda to wato o fotay bana goɗɗo on wato o yani daga dow asamaji nde nden o waɗi o yani bo o fototiri nde wawru o daga dow asama o yani o wari bo o yani ha nder wawru ba fahin to koda to o wolwi haala hokki fatawa koda fatawa kan o andi ko o waɗi sawaba ko yecciɗo ɗum dede amma nde latti o jangayi ɗum ha moddiɓe bo o nanayi ɗum hamo hanko tan titi ɗum tan wi alhaali ko wima o waɗi sawaba amma o anda ɗum o jangayi ɗum to annabijo wato haltani o wi to oɗo ɗo to ko o waɗi sawaba me to o fotay be januɗo daga asamanji do'i nder wawru tata woyteni taskaramji ɗo ɗon warna mon darde goo diga ɗo Abuja lamarde lesdi Najeriya. duniya sare koɗaku walu jango asalan taskana lakhira ma indema ya allahu fuɗɗirimi qasida fonduyam e sawaba ami winda mi wona yimre an bano handi riskoɗami fasaha allah rabbi mi tuubi yafanam komi woofi barkati giɗo maɗa allah ɗumnu salatu salamu dow muhtaru jammadina e makka e alo e sabo wallitiɓe nulaɗo nange mum be jemma e tokkuɓe sunna nulaɗo tokkitiɓe ɗo hura yago nyande kiyama inastori hedi babu jawharuri waloɓe tanu fadima zara e kanzul ulama'i arifun billahi baba fatima zara e baba modibbo walojo kulo allah jawmo khairu e barka rabbiyam baba jazuli be goriɗo nulaɗo jam karama e himma assalamu aleykum ayyuhal ikhwani dina men islama mi wardi e nasiha ko wallata sakiraɓe jonde men ha duniyaru ndugiɗen duniya tabatako duniya waɗa sala duniya estoru esta goɗɗo halka tata yebu a halka jage maruta este wade udde a anda dillira bano ngayɗa wade kam to nde yotti dole maɗa dillan ko ayiɗi ko ayiɗa wade kam bana mota arena ɗum dow lawol ƴaltuma nden dilla to a jogi banniɗo wallete sakirawo dillira bano giɗɗa wade kam jogoɗa ɗum nange ko bo jemma yeso ko bo jotta assalamu aleykum mi silmini laamiɗo sabbungo barkama fadamaɗa nde saki jemma jengino mbiɗa dina maɗa a huwina tata laamu este ngejjita jam laamu wade udde a anda kakama laamake no o acciri ɗum dole hoti sare nde gonga mama ma laamake no o accinaga o yiɗi ɗum laaru himu a taska baba ma laamake no nde ho'iri ɗum sembe wazi torata kalka laamu kam to haɗanno suleymanu ma yayi taskutan komi
hima. Assalamu alaikum misilmini modibbo hokke jam barkama. Zarfu maɗa nde saki wazu maɗa weliyam. Allah beddu fasaha, Allah sene a huri ko mbiɗa bano handi, ko a huri ko giɗɗa. Andal to haɗanno Allah andini Adam da o duman duniya. Fasaha to nafanno o hokki annabi Saleh da o dumi ha duniya. Assalamu alaikum misilmini jam jawdi alhaji noy mbiɗa. A huri bano handi ko a huri no giɗɗa, timmira bano gayɗa. Jawdi kam to nafanno Qaruna watayi danga duman duniya. Margo sembe nafanno Samudan ko en duman kalkata dow duniya. Hugo jumla giɗaɗe nafanno da Fir'auna dumi ha dow duniya. Hallugo e nganyadi nafanno Abu Jali dumi ha dow duniya. Jutugo be sembe haɗanno goɗɗo o maya iwaju duman duniya. Assalamu alaikum misilmini talakajo sannuma noy mbiɗa. Yerdake Allahu ko hoddiri dow maɗa ko a hufri a halka. Soyde kam to nafanno aktharu fuduman mayata dow duniya. Assalamu alaikum misilmini dow maɗa jahili fintunana. Majjere nagel dol majjere nafatama tiɗu daru jangu ƴama. Majjere to nafanno kanane ɗuɗɗum fu hisan ƴawu lawlaw sanja. Assalamu alaika misilmini dottijo sannu baba no mbiɗa. Nane kam no a derke duniya hiri weti laru hande no mbaɗa. Ɓandu ma fu taggi nyiƴe ma fu sami baba joɗu a hima. Hoore ma fu laaɓi a andi ɗum ma a yotti tasku lawta ngoyta. Assalamu alaiki misilmini pulo debbo dada am noy mbiɗa. Latino surbajo aɗon haƴƴa ɗon maƴƴa laru hande no mbaɗa. Duniya ɗigginima wahde sammini manda tasku lawta kalka. Assalamu alaiki misilminima budure nyangoyel noy mbiɗa. Aɗon numa lahira ma ko a suglori pawne dida toɓɓa ɗo manta. Manti kam nafatama jangurew Allah ma'a kanju tan woni gonga. Duniya ndanduɗo o toy jamu be balɗe kanju handi a hima. Duuɓi ma toɗi yotti sittina ko yeso an a seedi e duniya. To dagmi welatama giɗɗe ma sala ɗoyɗi pawne ma jaɓatama. Duniya seeri ma ndumedi ma nga anaywi laru duniya ko huma. Takanne belɗum rewɓe e nyamdu ɓorno fawno hande kam na jema. O tanni accugo ma accuɗum be lawle ha a nyamo riba. Laɗo wi duniya kam ba pe'itowo lawol jotta jotta a sala. Inniri nde nasiha Allah wande jaɓande barka jawmu nasiha. Tata waite ni taskaramji ɗo ɗon warna mon darde go diga ɗo Abuja lamarde lesdi Najeriya. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami. Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami. Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Silmini dow moɗon minna doɓi egge. Silminago ngo hayru mi silmini dow moɗon. Himɓe Allah tago hande bo mi fuɗɗirta. Kala ɗum salatu ma dow annabijo goto. Beddina fasaha min
ender gimol am hande jamaje famo penane mi yewta on ko sale min adobi eggi miɗon joɗi ha sare telefon am de soni mi hosi sai bo mi noti sai mi ƴami hande ummoye noddata yam sai o wi Isa Marawa hande on noddatama waru law adobi eggi emi be haje ma'a Isa Marawa anoddiyam hande rabo mi noti Baba Amadu ɗan pullo hanko on noddatama oɗon mari haaje ma'a Isa Marawa o yaari yam yeeso Allaji Baba Amadu ɗan pullo noddiyam rami yotti mi tuggi ha yeeso ma'a Allaji Baba sode ko Baba Amadu ɗan pullo sai o wi adobi eggi yettanam Macky Sall President Senegal Baba ɗan pullo o wi Macky Sall walli Afrika walliti lesdi Senegal hande sei gettenmo nane gimol yettore President Macky Sall Afrika fu yettima President Macky Sall susante en ɓedani Macky Sall ha e Fatick o fuɗɗi jangirde Arabiya e Ajamiya ha wuro e Fatick o jangi University Ser Anta Diop ha Dakar o ummiti Senegal o dilli ha leddi France o ɓeydoyi jangirde ko larani nebbam petrol o ɓeydoyi andal aka 83 o nattoyi politique ɓawo mai nde ɓe nomimo mawɗo nebbam Senegal hitande lang 2000 en ɓe nomimo ministre de l'énergie ɓe hokkimo laamu ministére l'extérieur ɓe ɓeydanimo laamu ɓe gokkimo porte parole président Sénégal alan 2004 ɓe gokkimo premier ministére Sénégal alan 2007 ɓe gokkimo président assemblée Sénégal o créyi parti APR en 2008 alan 2012 o dari élection présidentielle Sénégal président Macky Sall hande an on laami président Sénégal
President Macky Sall useko mi yettima gorko Hajja Mariam Faisal mi yimdake ma Premier Dame Sénégal Hajja Mariam Faisal misal mini Amadou Sall anfu misanima mi hofni Ibrahima Sall juriya Sall yettama sannuma Ajiya Sall ado ɗon salminama President Macky Sall bi Amadou Sall dottijo Allah sene sure sannu dada Macky Sall kumba cimbo mi hofni Diraɓe Macky Sall President Sénégal on fu mi hofni on sannu mare Kiya Sall derɗirawo President mi hofni Aliyu Sall derɗirawo President sannuma Adama Sall on fu mi salmini on Silamu Senegal waɗi barka President Macky Sall hanko on tan laami o ɗusti mandalamu President Macky Sall o walliti Senegal ko rarani haala ndiyam Senegal President Macky Sall pullo bi pullo o laami Senegal fesike hande Macky Sall on laami amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja ndarde go nyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin do darnde hukumar suudu radio Kode International Mawa itin taskaram hande Ahmad Arab Abubakar Azare kauti da taskaram Ibrahim Iromo Daki Jamila Jibrila Dikos Indiam Bakomi Sotra mi don nodda heditobe amin wawan heditugo amin darnde go hanokure amin je Facebook live e non bo on yahan nokkure amin je YouTube channel benanta Radio Garden ngam heditugo taskaramji Kode Radio International ngam handutuki fulbe ngam yaruki dengal fulfulde yeso mi wi'ata modon firte jam